Assalamu alaikum yeɓe yenkoɓe telemen diaspora Sénégal TV enen ɗo ha joni e guijolon taw adien ɗo ko Kellen Ndiaye hande noon woni rassemblement makko mawɗo jogorɗo wadde kono noon en jahata taw en mbaɗani interroger bandiraɓe arɓe ɗo ɓe namdoɗeɓe holko addiɓe ɗo en e holgonde Kellen Ndiaye e holko Kellen Ndiaye ari wadde ɗo en ɗum ay technicien mbaɗɗo fayida Amina rewi cagalam garan joom ñalli tagal yettude Allah julde nelaɗo sallallahu alaihi wasallam e sabu waɗi sababu e neɗɗo e garal mon ɗo e wi ɗon bisimilla e guijilon daara wuuro koli ɗum ɗon bisimilla mono onon organisé arduɓe makko ɓe min mbiyon bisimilla ewa kellel de haala makko min mbawa gaynude nde won noon ko debbo moƴƴo timmuɗo jontaɗo e nder guijilon e saaha mum e ha joni ko ɗum continue nde won noon hunde so tawi a tawi hunde tan an sa ari a jokkor hen eyyi ɗum tagui noon hunde yaari ni kellel ko debbo moƴƴo ko debbo jiɗɗo bandumen ko debbo tedduɗo ko debbo kormiɗo kala neɗɗo kala debbo e gorko suka e mawɗo ɗum tagui noon gueɗe ɗe sa hunde ɗe yaari ni tagui ɗi wonno ko gueɗe makko e balle makko e ɗum makko ta saabi ha ganduɗa hoorema ɗe gueɗe jaari ni ɗum tagui min ndeɗo darde faade mon ba Ndiaye ala ko jarnani caggal nde jettuɗen Allah julɗen e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam enen forendinen ɗo ko Gaysir Demba Ndiaye moƴo penda Gaysir Ndumbe moƴo Demba Tugunde omo arde e délégation makko e bandiraɓe makko e yiɗɓe makko e sehilaɓe makko haalo pular noon ne wiya jeeyi fo jeeyi jeyna ɓuuri welde aɗa jeeya hunde taw neɗɗo jeynanima mboɗo wawno wonde debbo walla mi wona gorko taw kellel hoolakimi kono min hoolare nde neɗɗo tottata gorko nde ko nden Kellel Demba Tugunde totti kam tuggo guila e sac soble ha e sac pompiterre ha e nduggu galle ha e ko yadanno hen fo moƴƴo Demba Gaysir Ndumbe moƴƴo Demba Tugunde o fawi ɗum koye junggam wi kam yomi sodonoy ɗum kala no mbanmi ne weeli ɗum kala no mbanmi kadi ene yona mboɗo wondi noon ɗo e bandiraɓam oɗo ko tanam ne wiye Aissata Mody Sow oɗo ne wiye Guèye ene yette Diallo ko moƴƴo Demba Altinel ko moƴƴo Fatou Diallo ɓen fof koye famille Kellel jeeya oɗo ko banen gorko ene wiye Oumar Guissé kañum ne ari ko tawtorede ñalawma o oɗo ko ƴeekam ne wiye Kadija Ba hunde fof ɓe mbi ko ala sababu moƴƴani kamɓe fof ko Allah e nela ɗum e sababam addi ɗo holko jogor Kellel jogor kewnuɗo ɗo hande e kellel de hande ko kewata ɗo e nder wuure he ko e daara wuuro koli hande omo noddi dendagal guure ɗe nde won noon kanko ko neɗɗo dariɗo darde tinde dariɗo yoltude Fouta sukaɓe Fouta tampuɓe wonɓe ɗo e nder leydi ndi nediga e Fouta koko jooli nde won noon so tawi hunde yettaki to won nokkuji tan wawata yoltade e nder majjum il faut ko wayandani donc totta sukaɓe ɓe goɗa e haalde ɗum mette mumen e nder leydi gouvernement Sénégal wadde Macky Sall yo wat feere o waɗa feere o jaggay oɗo suka debbo o waɗa ɗum gueɗe ganduɗa hoorema ko neɗɗo dariniɗo Fouta ɓamtini Fouta biɗo gaare Fouta gaare nden ƴeewen fewnide Fouta men o somin jiimo min ndewana makko ayi ko dilli fof ko dillini ko ɓuuri ɗum kala ko dilli ko dillini ko ɓuuri ɗum Kellel Ndiaye dillini min so dillini min no min dilla lamɗo debbo dillini min wona wonji ayi ɗum ko onon jeeyi anani o wi ko min ñoñor banggue ñamon ha karon 12 uji nan ɗo robiŋaji nan ɗo ala ko manki ɗo so jeehi janggo honko ma wor ko mbasi ɗon solla jaaɓi kono noon en jetta Allah eɗen jetta Kellel eɗen ñaago Allah kadi no foti yarude ni yo yaaru noon yo Allah wisanen hen ndiyam ɓuuɓɗam yo Allah rewnu ñalawma o lawol ko yiɗi hen ko fandori hen foof yo Allah waɗanmo ɗum hen ya temedere salatul fatiha ko Kellel Demba Tugunde Kellel Ndiaye wurɓe e mayɓe fof enen gandi Kellel ba makko wiyete ko Demba Tugunde kañum sofiranno Modibo Keita Demba Ndiaye nanamo sanfande Demba yimato ko ba makko gila nden ha hande Kellel koko yaari yeeso teŋe ujunnaji nogas debbo teŋe ɗum ko Kellel nani ɗum ɗo e guiɗi ɗon humannoma ko biɗeɗa Abou Coumba Ndiaye ko sehilam giɗam on gandiri mum teŋe ujunnaji nogas ko Demba Tugunde Kellel Ndiaye nani ɗo kuɓere terrasse ko Demba Tugunde nani ɗo hono Kellel Ndiaye hande weeɓani kala ko Kellel Ndiaye ene hen don joni noon paaɗen koye jeunesse Kellel Ndiaye o ça va grand ça va bien alhamdulillah
gila min ngeeɗo gila he cagi ha joni hamin jiiɗo darde jeunesse fof holko saabi jeunesse fof en dardude ni Kellel Ndiaye eyyi ko adi fo min calmini aduna o fof to fodirno amin jogui caɗele kewɗe e nder Fouta min jiyani koyamen minen Foutankoɓe ko ɗum tagui noon darde amin daari hande gam haɓanade Fouta ɗum tagui min ndendi minen fof min mbaɗi haɓɓere min ñoori ɓerɗe amin min ndendi min mbaɗi mouvement yeejo Fouta par ce que komin Foutankoɓe min jii ko heewi ene yaaha kono vraiment min jiyani koye amen hande amin tampi amin lorli no feewi min ngala projet ji min ngala tali min ngala komin ñaami min ngala komin jari donc noon yoɓe jeeju min ɓe ganda minen ko hen min jeeya wona yaha ha yonta ɓe cohlu min ɓe gara yomin jaa min ndewa e mabɓe taw ganduɗa mbawa yiide Fouta wawa yiide hoore mum ko ɗum noon tagi ganduɗa hande minen zone uji ɗi foof komin gonɗo komin sisɓe min pari pour yaade opposant min mbaɗi ya ganduɗa hoorema mouvement yeejo Fouta te ko génération fof yaadi ala mawɗo ala cukalel Foutankoɓe fof jaadi min mbaɗi haɓɓere amen wootere kadi rekkilde ala min jeet koyamen rek min mbawa rewde komin e mabɓe min jeeyat koyamen hakkili ko ale avant tan tomin juuɗi ɗo min ngala hen rekkile noon eyyi yoɓe jeeju min rek min jiyaɓe soɓe jiyani min jeeraɓe hakkili ko ɗon tamin ci holko saabi ƴettuɗon mouvement o ƴettuɗon confiance won dokkuɗon Kellel Ndiaye yo won présidente holko jiiɗon mo ko hawno dokkamo wonde présidente mouvement o par ce que ko adi foof ko debbo dariɗo debbo cuusɗo debbo jiɗɗo wonde jiɗɗo kadi ganduɗa leñol mum wona jiɗɗo Fouta wona ko ɗum saabi hande min kaɓɓi ɓerɗe amen min mbaɗi foof pour jembudemo min mbaɗimo président amen mouvement yeejo Fouta kanko Kellel Ndiaye kadi min ngala hen rekkile par ce que amin gandi ko debbo dariɗo no mbiyanno momni rek kanko woni yumma e wuuro babay ladde omo yiiɗi wallude Foutankoɓe donc minen min ndewde makko ha dargue daro min dekkilta noon ala rekkilde ko ɗum ummini min par ce que min tampi Bismillah man. Listen. Bandira da fero wadi mouvement. Afero fundi mo wadde.
Thank you.